Classe hombo wonɗa? Ko five. A janngay a pokkina e nder jannde ma ɗo lan jiɓi no yarata jiwa. Kono mi heɓata courage. Ɓe let lan jiɓi no janngirta. Subhanallah. Jooni 4 jours ni a yaali janngugol. Yehi pokkingol ko kele ma. Inna ya janngude. On wonɗa janngugol. Awa yahu. Eh? Ay, janngay ɗo. Jannga honno? Tuma o reedi ma jooni o aray, aray a fowtike janngugol. Anndi ko ɗum innay ma? Allah waɗi ɗin piiji ɗon no wele, ɗaɓɓu kapot yooɓoɗa, ndaara saakun ukkaaɗi ɗon, a faami? Araw yaay ɗum haɓɓanam. Accu siññinagol, on ti haalne. Accu fiyata ta wol ɗum ɗon non de. De. A faami? Mi faamoye. Combien de jours wonta toon si wota ko min? Hokkete wotugo. Ko hannde? E l'heure o? L'heure ma e 0 heure. Ɓe raraw heɓondiri ne? Ko njumɗo kay ko gokkun ko. Yo. Ko on. A bonni avenir ma o. E onon Allah. Hakkunde ngal a jiiɓi avenir ma o jiyo. A jombay lan? Mbo ɓi solijo joma ma yo yaade ɓe kan o gorko ɓe ɓe kam ay mi jom. Ami e waɗi min mi ko beeɗuɗo de. A bola na min ko mi jombaaɗo déjà. Jombaaɗo on ɗo penaande ma nden. Wonda jombaaka. Na majjintinno haala kan de. Billahi ko mi jombaaɗo. A walaaki. On ɗo moodi ma. So a walaaki den mi holla ma photoji ɗin ɗo. Holli photoji ɗi. Preuve. Ah, voilà. A humpa. Ay, a walaaki. Preuve. A bolano. Na jombaaɗo watta to ɗum ɗo? Na non an non. Billahi ko min ni. Billahi na. E tuɗu gongal go, ngal ɗon na an non. Awa bolan mo lamma kadi gongal. Voilà, ngal ɗon do na an non. Rawiɗa feetinay la. Na an non. Billahi na feetere. Hakkunde ngal na yeeso ma ngol. Ngal ɗon na yeeso ma ngol. E mo. Joni non a bolan andi mi. Oy. Ɗuuɗi, photoji ɗin fof alaa jaɓude yaltugol. Ngal photo, voilà, yowde. A bola, a yeeɗi on jooni. Addu gongal. Ka jaɓaali kadi. Ah, ndaari ngal ɗo. Ɗum ɗo na ɓiya mariage wattiɗa ɗon di. Allah giɗo lanɗo jom, ani ɗon hannde mari problème. Na problème di. Awa, bola mi holle ɗo noon, sa wala kere ɗon accu ɗon. Yaltini ɓiya mariage ma men ɗo. Andi min yewtugo mo wala kila ɗum no mettala. Ina hondi ma de. Andu woni. Jono lan hollete ma photoji ɗi ɗen de la o. Bola. Abbi ma, min mi hawja. Yawno seeɗa. Aya, bola, non mi ɗaɓɓita. Ɗum ɗo ko ɗum anndirta alaa photo. La famille, o fenaande, o faala majjintinnugol, o alaa photo. Abbi, ko duuɓi jelu an jombiraɗa? Ɗo kadi a hoolaaki? Ɗon mi hoolike de. Ah, ari de. Aɗa anndi ko mi jombelo. Duuɓi jelu jombiraɗa jo? Ɓarawan ɗo mi jomba, 2025. Honto moodi ma? Ɓeye golle. Ɓeye golle. Ɓe tawno ko a jiyo, parce que an ko a jiyo bandi mo. Ye, subhanallah, ha moƴƴile kadi. Ko ñom abbi, ko jombaɗaari ko duuɓi jelu marɗa jiyo? Ko 18 ans. 18 ans. Ka reedujo ni. Ya, awa wo famille ma okkitirima ko a boobo. En fait, kono hunnanɗa e fii dewgal ji. He, feɗaɗaali ma sen accitaama jemma ko. Na fii jemma o. Na fii jemma o. Annde ɗo ko wonɗa ɗo. An sa heɓi ɓiɓɓe fewn ɗo, a heɓi ɗo ɓiɓɓe, aray ko sonja. Parce que ko a boobo hunde a annda. Ma sonja de. Eyo. Kunjum won kun takko ma ɗon ko goreejo ma non ka. Ndaaro on ɗon a enndi o ala. An e hoore ma a enndi a ala. Ya jomba. Ye, oya, na goonga di ɗum no. Wallahi no yurmi e. O famille men fof, o famille men Guinée, ɓe fof ɓe duwanaade de prison fii ɗum. Hakkunde ñalla en. A heɓaali 18 ans. Wallahi. 18 ans mi jombira. Hakkunde Allah a heɓaali 18 ans. Acci moodi. A heɓaali 19 ans, mi heɓaali 18 ans. A heɓaali 18 ans. Kun geesu ma kun mi sutiiɗo. A heɓaali 18 ans. Sa noon ko min ine ɓe mi faalaama jombeede. Abbino, moodi ma no ko réseaux sociaux ga? Moodi ma la réseaux sociaux. Ɓe connectotaako? Ɓe connectoto di, kono noon na ɗuma. Abbino. Boole famille on tun. Jooni noon abbino mi lanndo ma. Ko ko arɗa ɗo ya fena ɗo fenaali. Ya mari kele, ya ko kele ma. Ɗi moodi ma o reedi gappirɗi. Mi laajaay ɗum min. No ya duwa haajaade, parce que Allah waɗi an jombaama, ya duwa haajaade e dewgal ma ngal, e min mi haalante woni. Ɓe jogii ɓuri, ɓe hawrude e ɓuri ɗi min Usman ko mi woowi. E? Ati mi faami moodi ma no kelaade ko yaasi. O woye haaju maɓɓe alaa e ɗum ɗo. Kono noon ɓe hawrude e ɓuri ɗum ko yaasi. Min ni ko min, min. Ɓe hawrude e ɓuri ɗi o wolaaɗi ɗo. Ah, a watta, woni de an jombaama koye a watta yila e jiyo. Ɗum ɗon lan jokki goy. Jooni noon kay, gila jombaɗa a heɓi en nan ka. E jooni noon abbi moodi ma wuuriraaka, si mi faami. E, oya. Jooni en nan haa jooni a jiwum foto wonni o reedinaali ma. Neeɓaali ko mi ari gaari lan ko min. Gila yora to e heɓi combien de mois? Ko 3 on ni. Ah, 3 mois. Ko on ɗum waɗi? O duwa mama wallitagol o reedina ma fewndo ɗo. Parce que ma a jamfoto mo. Kala sikkude ko machine ne. Annda debbo ko nde wootere reedata. Inno an ko maako. L'heure on? 22 heures, 23 heures. E l'heure on mbo moodi ma jippoto golle? 20 heures. 20 heures, 22 heures o ɗaanike. So arti o looto hay quelle heure? O looto hay quelle heure to iwɗi golle? Yaya o, a yokke. 20 heures. 21 heures rek. Ok, so gayni ɗon o ñaamay ka? O tawa ya defani mo ka? Ha moƴƴi, yes. Ok, ɗon kadi o ñaamay, parce que na ñaamir ko lawƴi, ɗon kay ko fanndi kon fof ƴettay leer gooto ka? Ah. Ok, aray woni quelle heure? Kadi noon, ñawɗo 23 heures yoni. Non, haray ɗon 22 heures yoni. Haray ɗon koyo gay tun o waalo. Anndi kono min nayi ma? Nanda de a wowla. Moodi ma alaa mo waɗangol lay huunde jiyo. A laaɓana lan, kono min mi nangirte hakkil, parce que lan heccuma. La famille, la famille, jiisaneɗo hoore mum. O inni moodi makko koye 20 heures artata golle. Min si moodi makko ari o looto ka, o inni, ii. O inni wo moodi makko looto leer. Min si moodi makko gayni ɗon, parce que o defana e moodi makko ka. So o defani moodi makko o ñaama kay leer. Naara woni 22 heures, moodi makko ko gaynay tun ɗaano. Acca mo toka téléphone. An a yiira e leer on. Ɗaano tun mi kadi mi ɗaano. Mo mari ngesa remetema. On no ɓuri. Honno? Anndi, Jam billahi boyo yan kadi ɗa wowli. A wowli on de. En yewta woni. Mo ɓuri honno, kene mo ɓuri machine ne. Hono ɓuri langande mo mari golle. Ni, kene a heɓondirede jemma. Mi nanaani. Kene on heɓondirde ne. Yoy. Mi haalnoyti goɗɗum, kono koko privé naa ɗo. Aha, winndana lan. La winndana ma a jaabaaki lan. Fi Allah he, hannde no jipporɗaa ɗo winndanan ko am jaaboto ma hakkunde ngal. Allah, aɗon ko jaabaaki. Rama, ça va? Oui, ça va. Waɗi caméra ma o? Eyi, ko waɗno.